en jetti geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juulene laaɗo men nulaɗo e men yettini haydara ngakkinani nulaɗo mo jamireɗen yen juul e kala saaha buuɗal yurmede so feri feeñi e nde windere tawi kadi buuɗal yurmede ene yaada e ɓatake coɗmidiɗo e ngal buuɗal comtuɗo fof ɗuwo e barke ngal buuɗal yurmede weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal rendoji fulɓe jaam waale mon en mbino kala ñande alkamisa eɗen gadda buuɗal men yurmede taw ko ɓatake comiɗo e ngal buuɗal yurmede mo somti o ɓatake alkamisa ma taw hen ko fati e cellal ɓalli innama aade ko poɗɗen rentade no poɗɗen rentirade e wasiyaji kewɗi kene addana innama aade o hebde jaam hebde kisal muɗum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal rendoji men rendo fulɓe on ñagama yafuya saabu en mbaɗino buuɗal yurmede ngal guila subaka en mbaɗino ɓatake o kono ɓatake mo bannoɗen en donki ɓatake o yoya en mbaɗi feere foof ha watti ɓatake o sen jiiɗi neldude ɗum windata e defte e windata e nder noddirguel men guel que le fichier n'existe pas ɗum noon saabi e oɗo saaha joni gonɗen e wattude buuɗal ɓatake buuɗal yurmede wonde on ñagama yafuya noon so ngal ñawli musibbam tedduɓe en mbi kala alhamisa kalaten koko fate cellal aade nde won noon haalpulaar kayni haala fulɓe mbi ko cellal woni afo kala ngalu nde won noon so neɗɗo sellani haydara ala ko yiɗi on mo sellani haydara ala ko wawi on mo sellani haydara ala ko welata ɗum haydara ala ko tuyete so wona cellal ndeki en gandi kala ko neɗɗo wawi dañde cellal ɓurani ɗum kala ko neɗɗo wawi dañde cellal ɓuri kala ko neɗɗo joginde garuna so tawi a sellani a wiyama ma mbaɗa hende cella ene haasi jomum yeeya kaake mum yeeya galu mum fof waɗa hen beele ene heeɓa cellal nde won noon ko cellal woni afo ngalu musidɓe tedduɓe no cellal woniri afo ngalu ko noon kadi laaɓal woniri afo kala cellal ko ɗum waɗi e kala saaha eɗen mbasiyo bandiraɓe yo toppito laaɓal yo tinno e laaɓal ganda laaɓal wona sara e neɗɗo laaɓal noon ko laaɓal cumci laaɓal ko laaɓal ɓandu laaɓal ko laaɓal kotki woni to koɗɗa e nokkuji ɗi gollotoɗa nokkuji ɗi gollotoɗa wona boutique maɗa wona bureau maɗa wona ngesa maɗa wona tabal maɗa wona kala nokku to mbawɗa wonde aɗa foti toppitade laaɓal on nokku nde won noon so tawi ko bureau maɗa bureau sa fini subaka ñande poppa gila subaka ha midi walla gila subaka ha kiiɗe ko hen ñallata so tawi ko bitikel maɗa sa fini subaka duñi bafe gila puɗal ha mutal saha ni aɗa waɗa hen ha jamma sa ƴeewi waktuji mbatta e nokku maɗa gollorgal ma wona bureau ma wona boutique maɗa ene haasi tawa ɗin waktuji a waɗata ko won ɗum galle maɗa ndeke en gandi galle o foof e toppitede laaɓal galle o foof e labde ɗi nokkuji ne woni bureau maɗa e nokku maɗa jeeyiɗo wona boutique maɗa walla tabal maɗa ene haasi laaɓa ceer musidɓe tedduɓe nde won noon rafiji kewɗi mborosaji mumen tawate koye pubelaji rafiji kewɗi mborosaji mumen tawate koto laaɓal ala ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe yo toppito laaɓal toppitoɗen laaɓal comci men yimɓeɓe yo tinno yo toppito laaɓal comci ɓornoɗen comci laaɓɗi neɗɗo ne wawi wonde miskino Allah tawane laaɓi neɗɗo ne wawi wonde kolɗo tawane laaɓi hay sinno ko dollake ma goto joguiɗa hay sinno ko simis ma goto e pantalon ma joguiɗa saabu oɗon teski en waɗa saaha aɗa yiya neɗɗo e kala saaha ne jiyatamo kewɗa testorademo ko simis goto walla kewɗa teskorademo ko forok goto
kono kala ne jiiɗamo ma yi omo laaɓi jiya on simis ne laaɓi nde won noon o toppiti laaɓal ngal kanko fof e wonde kolɗo kanko fof e wonde miskino Allah omo toppiti laaɓal saha ko so funnima e lelade uppa comci makko ha laaɓa o liira saha ko subaka law o uppadi ha laaɓa o liira tawa kala nde o wirtima comci ɗi ne laaɓi ɗi mbaɗani hendu musndu ɗi waɗani hendu mettundu ɗi waɗani tasuji toppitoɗen laaɓal comci men neɗɗo fotani ɓornade comcol ha comcol ngo warta yaltinde gandanɗa hoore maɗa hendu comcol neɗɗo ɓorno warña e maggol ha ngol leppa warñede sa ɓortigol liggugol to hendu wifata e maggol ha sojja sa ɓornima ngol balɗe waɗa feere ɓortagol ngol waɗa e ndiyam ngol wuppe saabu heewi to hendu sojja maggol ngol yoori tawa hendu warñede ndi e odeur warñede nana e maggol musidɓe tedduɓe neɗɗo fotani ɓornade comcol fittani tan tun wi aɗa yiya e mum tasuji walla aɗa yiya e mum nebam walla aɗa yiya e mum kosam walla aɗa yiya e mum gaci ala comcol ne tun wira to banggue hendu ta yingol e guite ma cikka ko ngol lamgol tawa ngol waɗi hendu hangol watti lubde an ɓornotoɗo ngol a tinata lumgol hendu ndu ko neɗɗo koddiɗoma walla takkiɗoma walla mo birtiɗa walla mo takkiɗa ko on teskoto hendu lumdu wondu e comci maɗa eɗen gandi kadi wona neɗɗo fof wawi huccidde e neɗɗo wima comci mani tun wi walla comci mani luuɓi walla wima aɗa jogui hendu mettudu wona neɗɗo fof wawi ɗum heewi to gona e neɗɗo hendu takkoɗa neɗɗo hendu mettu ara makko o yiɗa suurde kine makko o yiɗa ufnade saha ni o hula walla saha o hersa o aña tina ha jaaha heddo omo isla heddo gandanɗa hoore maɗa omo sirƴa heddo omo hakto heddo omo bismo heddo omo haala caggal maɗa ɗum noon yo neɗɗo sala ɗum musidɓe tedduɓe toppirɗen kadi laaɓal kotkiji men no kewɗen wiide e kala saha lawƴen tarode ɗe ha laaɓa lawƴen cuisine aji ɗi ha laaɓa lawƴen barmeji ɗi ha laaɓa lawƴen ligimaji ɗi ha laaɓa lawƴen tebbuji ɗi ha laaɓa lawƴen liɗɗi ɗi ha laaɓa ɗi ndefe ndefu moƴƴu ɗi ndefe ha ɓenda tawa hoñani gandanɗa hoore maɗa ha dendagal ko wiyete microbe aji gonɗi hen maya ha laaɓa musidɓe tedduɓe ko ɗum nafata en ko ɗum woni afo kala cellal musidɓe tedduɓe ko laaɓal toppitoɗen laaɓal wona sara e neɗɗo ha tengti noon e rewɓe ha tengti e rewɓe e nde won noon debbo ko gueɗe ɗiɗi debbo ma uuri so urani tan luuɓat gorko ne wawi wasde urde ene wawi wasde luubde kono debbo so urani tan debbo luuɓat kala debbo desaɗo mum emo resaka kala debbo birtiɗoma ene foti jogade e hendu urndu ene foti toppitade laaɓal ɓandu mum lotoɗa ha ɓandu ma laaɓa lotade ne yimɓe hewɓe eɗen jogui caɗele to banggue longal yimɓe hewɓe ha tengti e worɓe heewi ko teskiɗen worɓe jomum nadde ɗum nder tarodde jurtade siwo mum ndiyam ko yoga e mabɓe ko satalla lotorto bandiraɓe hol pop no satalla lotirti neɗɗo ñalla e haajuji mum neɗɗo ƴetta jambere mum ñalla tenoyde e ladde neɗɗo ƴetta jalo mum ñalla remde e ngiya nangue neɗɗo ƴetta peel mum ñalla fiide tuufeje neɗɗo ƴetta gandanɗa hoore mum ñalla bilgo e huɓere ñalla liggade guila subaka ha hiira ñalla gandanɗa hoore maɗa dorumaji fiide tuufeje walla liggey bawɗo wonde poppa garta galle maɗa ƴetta satalla ndiyam mbiya ya naw satalla ka ya loto ha banduma laaɓa wona gonga ko fenade satalla lorta laɓɓinta neɗɗo impossible satalla laɓɓinta neɗɗo satalla waɗiraka ene loote kala lotortoɗo satalla ya taw ka ƴettude siwo maɗa ndiyam mbaɗa hen ndiyam ha heewa jaaha lotorɗa jampe ma e sabunde ma ha gayna ha to gaynuɗa ɗo ƴetta satalla ndiyam ka jurta e ɓandu maɗa nde won noon ene wawi tawa ndiyam garwinɗa lotade ɗam tawa juuɗe ma yani hen ene waɗi footing walla ene waɗi sumbu walla ene waɗi sabunde ndiyam ɗam fuɗɗima waylade fuɗɗima ranwude walla wontino sumbu ni lotoɗa satalla ndiyam ka jurtoɗa e ɓandu maɗa woni gandanɗa hoore maɗa lallitotoɗa ɓandu maɗa kono satalla lotota neɗɗo heewi to jiiɗen sagataɓe worɓe lotortoɓe satalla wona laaɓal
heewi to jiiɗen sakataɓe worɓe mbi kañumen lotorta ko sabunde e sa lotirima sabunde a heɓata kalis sa soɗirima sabunde a heɓata kalis sabunde nde ko kalis heeɓi ɗum guila ɗon gandata ko fenade patron ŋeɓe mawɓe fof ne lotoro sabunde ɓe jahata ɗaminɗama rokke halis ɓe ɗaminɗama walla liggey ɓe ɗaminɗama walla sa risi no desirɗa ɓe ɗaminɗama walla sa joom suuduma jibini no innirta kamɓe fof eɓe lotoro sabunde eɓe lotoro jampe mabɓe musidɓe tedduɓe lotoroɗen sabunde coodoroɗen sabunde lotoroɗen jampe heewi sagato gorko jibina ha jibini tawa meeɗa wadde jampe e ɓandu mum walla jooɗo lebbi kitali mi lotoraki jampe musidɓe tedduɓe sabunde mere ndiyam meham lawƴet lorta neɗɗo sabunde mere ne haysene loota holko heddata ɓandu neɗɗo waɗi hen jampe muɗum bawɗo sodde jampe yo sod jampe mum mo wawa sodde jampe muɗum haysoko sakiyel basalle gasguel walla haysoko sakiyel maaro gasguel aɗa wawi tajji hen seeɗa lawƴa ha laaɓa mbaɗa hen jampe ma lotorɗa ha ɓandu ma laaɓa kala lotiriɗo jampe gandata jampe sa yiiɗi aɗa lotoro ñande foof sabunde ñande ƴettuɗa temps maɗa ƴettuɗa jampe natɗa nder tarodde tawa tarodde nde ne waɗi karoje daneje lotiɗa ha ɓandu ma laaɓi lotirɗa jampe sa yi tuudi immotode e nder ɓandu maɗa ma andu deke ka lotoraki jampe ko poppa musidɓe tedduɓe ma andu wol tuudi wonde e ɓandu maɗa wol tuudi ɗakkide e ɓandu maɗa ɗum noon yo yimɓe tinno yo lotoro jampe mbaɗa temps mumen e nder tarodde lotade ko famdi fof neɗɗo naati nder tarodde ko famdi fof mijomaji hojomaji 5 ha hojomaji 10 neɗɗo fotani ɓurde mankude ɗo hojomaji 10 e nder tarodde hojomaji 10 e nder tarodde cocca ɓandu ma ha laaɓa ha tengti e rewɓe nde won noon ko debbo ɓuuri hewde gudde ko debbo ɓuuri hewde ko wiyete ouverture uji e ɓandu mum ko debbo ɓuuri hewde diƴƴe jaltoje e ɓandu mum ɗum noon rewɓe ɓeɗo yo ɓuur toppitade laaɓal lotoro jampe e sabunde ɓe ƴeewa produit ji urɗi ɓe ƴeewa cabune urɗe ɓe loto ha ɓalli laaɓa ɓe ƴetta neɗɗo ƴetta sarbel muɗum momta ɓandu mum ha laaɓa wasa yaltude ndiyam ne simto e mum wasa yaltude so jaɓɓuɗa fof waɗa weenu ndiyam wasa yaltude sa yabbi yalte tappi leppina tappi sa yabbe karo goppa ɗon beelel ndiyam sa yabbe to leydi woni koyngal ma ɗakko e ceenal musidɓe tedduɓe yo neɗɗo waɗa sarbel mum momta ɓandu mum ha laaɓa ko addi ken yalta nder tarodde yimɓe men hewɓe ene jogui caɗele supportata nder tarodde wawa muñde nder tarodde nadde ɓe yaltude ɓe fof woni gotum musidɓe tedduɓe toppirɗen laaɓal lortoɗen ha balli men laaɓa mbaɗen sarbataji ɗi poppoɗen ha ɓandu men laaɓa ha ndiyam sojja e men joguiɗo parfum joguiɗo déodorant waɗa joguiɗo gandanɗa hoore maɗa leyde beauté mum waɗa e ɓandu mum leyde beauté ji ɗi goodi ɓandu fof ne jogui ganda crème jadowo mum crème o haɗanma fuɗɗude crème o ne sukka gudde kewɗe cukkitinoɗe e ɓandu maɗa crème o ne renma e nangue crème o ne renma e keneli gulli crème o ne renma e dabbude crème o ne renma e ɓuuɓol saha fof ne waɗi nokkuji kermeje tawa gandanɗa hono ne yaade e ɓandu neɗɗo ene yaade e saaha mo neɗɗo waɗata o ɓandu ma moƴƴa ɓandu ma wasa naywude crème neɗɗo fotorani waɗirde crème yo wojju fotani waɗirde crème yo ɓawlu mbaɗirta crème ko rende ɓandu maɗa ko moftude ɓandu ma no kewmi wiide ni crème foti wade e ɓandu kono siras waye faɗo ni so tawi ko faɗo ɓalewo ƴeew siras ɓalejo so tawi ko faɗo marron siras marron no woodi so tawi ko faɗo gandanɗa hoore maɗa woɗewo siras boɗejo no woodi sa ronki dañƴe ɗum ƴeewa ko wiyete siras neutre tawa dendagal couleur faɗo no wawi yaade en crème aji ne goodi ko neutre neɗɗo fof ne wawi foppade ɗum boɗejo e ɓalejo poppa tawa gandanɗa tawi ka boɗejo bonnata boɗowol maɗa so tawi ka ɓalejo bonnata ɓalowol maɗa changeta te maɗa mais ala renforceta ko te maɗa musidɓe tedduɓe toppirɗen ɗum toppirɗen laaɓal toppirɗen ɓalli ɗi mbasa naywude ɓalli ɗi mbasa ñallinde ɓalli ɗi mbasa yorde neɗɗo ko ɓandu mum yo toppito ɓandu muɗum ɓandu mum moƴƴa ɓandu heccida ha tengti e rewɓe ɓe yoɓe toppito ɓalli ɗi worɓe ɓe ne yo ballu rewɓe ɓe no toppitiri ɓalli ɓe toppito ɓalli ɗi ha ɓalli ɗi moƴƴa ha ɓalli ɗi keccida ha ɓalli ɗi mbasa yorde ha ɓalli ɗi mbasa wadde ceekanɗe ha ɓalli ɗi mbasa wadde guinam ha koyɗe ɗe mbasa wadde peƴƴi mbasa wadde siroji yo ɓandu laaɓ ɓandu ɗaata debbo foti ko laabde foti ko ɗaatde
e kala saha nde joom galle ma darma jogo e ma belamma nde joom galle ma darma jogo e ma tuuya kala mo birtuɗa yima anda e maɗa ganduɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe ɓandu ma ne hecciɗi aɗa toppiti ɓandu maɗa caggal ɗum kadi ko ñamanteri yo yimɓe toppito ñamanteri tawa ko ñamanteri keccindi son ƴeewi wonɓe Côte d'Ivoire on ƴeewi wonɓe Dakar wonɓe Gabon on ƴeewi wonɓe Afrique central Congo en ma yi neɗɗo tawa an ko ñamata jamma ñalawma e ko ñamata biyata e goto on neɗɗo leydi keddiɗo o ene wawi ñamde hen fodde jontere fodde balɗe 5 fodde balɗe 6 tawa ñamata ko ñamale gandanɗa hoore maɗa ñamele bebɗe kono kala no jiiɗa bandu mum ne ɗelti nde wonnoon ɓe ñamata ko leɗɗe ɓe ñamata ko ɓiɓɓe leɗɗe ɓe ñamata ko kakoli ɓe ñamata gandanɗa hoore maɗa ko gueɗe kecciɗe nde wonnoon constipation ñamde maroji ñamde ñamele kewɗe ene yorna ɓandu ene yorna reedu noon so yoori tan ɓandu neɗɗo yorat kala neɗɗo gonduɗo e constipation ma yi ɓandu makko ne yoori ma yi ɓandu yeeso ngo ne waɗi ñorɓoli ma yi guiton konne naatti ɓandu yorat nde wonnoon so reedu hecciɗi ɓandu hecciɗa so reedu yoori ɓandu yoora ɗum noon toppirɗen ko ñamaten kadi tawa ñameleje moƴƴe ñamele kecciɗɗe musidɓe tedduɓe cellinen cellen ɓalli men kadi cellen ɓalli men moƴƴa musidɓe tedduɓe ha tengti noon kadi mbiɗen e rewɓe ɗum noon mbatten hakkillaji toɓɓere men ɗiɗiɓere nde jiɗɗen haalde ko fate ko banggue cellal ɓalli koko wiyata faiblesse sexuelle woni ko fate goragu walla jippade leeso walla ustede goragu muɗum neɗɗo yo andu e oɗo saaha joni en ndi sagataɓe tokosɓe nana gonde ko wiyete faiblesse sexuelle cukalon tokson hande no goodi kala mo jiiɗa hande wallitorto ko leɗɗe kala mo jiiɗa hande wallitorto ko médicament ji kala mo jiiɗa hande ha tengti e banggue Afrique centrale o ha tengti e banggue Afrique centrale fuɗɗima yettade Afrique de l'Ouest kono ɗum ɓuri hewde ko banggue Afrique de centrale jamma e ñalawma kala so mirtuɗa tabel kala so mirtuɗa bitikel ma yi leɗɗe nanɗon jeeyata ko leɗɗe chinois ji eɓe gaddi médicament ji mabɓe chinois ji ene ndesina hen arwa gorko walla ne ndesina hen debbo arwa debbo ene ndesina hen ene hollita ne holla ene ɓeyda goragu ene hollita ene ɓeyda gandanɗa hoore maɗa endurance gorko a anda ko fewnira winda hen ko binde chinois a andama nde fewna a andama nde gasata yimɓe hewɓe ne kalko hen hande ene ƴetta gandanɗa hoore maɗa ɗin produit ji walla ɓe hen ƴetta leɗɗe wiyeɗe leɗɗe ne ɓeyda goragu tawa an hoore maɗa andi aɗa jogui goragu maɗa jiiɗa ɓeydude goragu maɗa hande kala gorko mo jiiɗa ko jogui ko nana yawa goragu mum kala debbo jiiɗa hande nana yawa goragu joom galle muɗum ɗum ɗon ko hunde hulɓinide goragu neɗɗo foof yo andu neɗɗo foof holto goragu mum tolni kala duuɓi joguiɗa wonde holto goragu ma foti tolnade ɗum noon musidɓe tedduɓe cukalel tokosel so watti à l'âge de 20 ans à l'âge de 25 ans 30 ans ha 40 ans aɗa ƴetta leɗɗe aɗa ƴetta médicament ji a wawa wondude e debbo a wawa wondude e joom suudu maɗa so wona jara leɗɗe so wona jara médicament ji musidɓe tedduɓe so a worini noon hoore maɗa ɗi dañoyta duuɓi 60 ɗi dañoyta duuɓi 50 hankkadi wattata ko haysa yariɗe leɗɗe ɗe natti wawde jogade effet ji e maɗa neɗɗo to eɗen mbasiyo bandiraɓe worɓe musidɓe worɓe yo tinno neɗɗo kala ko joguiɗa e goragu maɗa a tant que a yettaki duuɓi 50 fayi dow ɓade kay aɗa andi alhamdulillah holko affaire nde holno wayata hoto yaw ƴettude leɗɗe hoto yaw ɓeydude hen haydara saabu sa renaki ɓeydude hen ko ɓeydata ko ma wontane tana ma won hankkadi ko wiyete dépendance watta hankkadi kala nda ƴettani ɗum a ƴetta wondata e gorko a wondata e debbo ene waɗi worɓe hewɓe hande e oɗo saaha kala gonɗowo e joom suudu mum walla gonɗowo e debbo ma fa filme ji bolle puuɗe woni ko wiyete filme ji pornographique filme ji x so jomum kala ñanda waɗani ɗum sa ronkat wonde gorko walla ronkat darmitade ɗum fof ko gueɗe bonnoje ko gueɗe juwoje hakkille neɗɗo ko gueɗe bonnoje goragu neɗɗo gorko fof ene foti tarade ɗum debbo fof ene foti tarade ɗum debbo e gorko yo ballodir gorko wawde jogade goragu ma jogoɗa confiance e hoore maɗa jogoɗa confiance à soi même ganda ka gorko ganda ko joguiɗa ko jondikinoɗa hen ganda ko joguiɗa ko gandanɗa hoore aɗa hooli hen hoore maɗa joom suudu o ne anda ko joguiɗa ko watta hakkille ko joguiɗa ko wasa watta hakkille gueɗe goɗɗum watta hakkille ko joguiɗa ko wawa dakmitade hen wasa yawde nde wonnon goragu way kono poos ni kala
debbo jom wona poos jom galle mum ene yoni ɗum ene yondikini hen yiyani poosuji keddiɗi ɗi kala ko jom galle ma rokkuma ne yonma so tawi noon poos ma an debbo guite ma woni koye poosuji yimɓe guite ma woni ko rewɓe wonɓe nawata jeere guite ma woni koko rewɓe worɓe ñantorto guite ma woni koko rewɓe worɓe piyata an sa renaki a wattata yawde poos joom galle maɗa sa watti yawde poos joom galle maɗa noon hakkille ma wonata koye poosuji geddiɗi ko ɗum noon addanta neɗɗo wadde debbo wadde walla certaine gueɗe ɗum noon yo Allah dandu en ɗum eɗen mbasiyo bandiraɓe wasi men o nden toɓɓere ko yo bandiraɓe yo tinno en kaalino ñanden to banggue rewɓe ƴettoɓe gueɗe kewɗe ko wiyete secret ene mbaɗa e terɗe mumen gam yidde gandanɗa hoorema ɓeydude beelamma ko rafiji gaddata woni ko wiyete cancer e rafiji kewɗi goɗɗi gara hen yo rewɓe taaro ɗum infection ngaji bonɗi e terɗe ñawɗe yo rewɓeɓe taaro ɗum worɓe ɓene yo ndento hande ƴettoɓe produit ji kewɗi produit ji chinois ene jara podɗe chinois ji ene jara podɗe pharmacie ngaji ene jara leɗɗe ɓaleje pour yidde yo gorago mumen yo timmu walla yidde ɓeydude gorago mumen caggal ne jawi goragoji mumen musidɓe tedduɓe ɗum noon so kala mo woppani wadde ɗum mo taraki wadde ɗum yo andu ɗon e duuɓi 60 ɗon e duuɓi 50 hankkadi hayso watti yadde ɗen gueɗe yo andu gandanɗa ko a haali mum tiiɗi ɗum noon neɗɗo yo yondikino ko woni ko ha certaine duuɓi sa yettima noon ɗin duuɓi kalɗen hankkadi noon so tawi a watti yidde a watti yiide gorago ma ne usti aɗa wawi wiide aɗa ballo hunde aɗa ɓeydotoro hankkadi aɗa andi a heeɓi duuɓi 50 a heeɓi duuɓi 60 aɗa andi hankkadi ngaɗa gurdama ko heddi woɗɗani aɗa andi hankkadi ko dañanɗa beelama e debbo hankkadi natti ko heddi hewani e ngan sanga aɗa wawi wallotorade ɗum kono yo yimɓe tinno yo ndento ƴettude produit ji yo tinno yo ndento ƴettude ko wiyete doppage hewde ɓeydude sembeji mumen tawa koto banggue médicament ji tawa koto banggue leɗɗe goragu neɗɗo so hakkille mum deeƴi ene ñama ñamri celludi woni ko wiyete aliment sain reno rafiji kewɗi ko wayno rafiji paludisme ko wayno rafiji tuberculose ko wayno rafiji gandanɗa hoore maɗa sukara ko wayno tension ɗi rafiji foof ko rafiji ustoji goragu neɗɗo noon rentima ɗi rafiji no rentirte ko neɗɗo ƴeewa ko ñamata waɗa contrôlé ñamde mum waɗa contrôlé anda sahaji ñamata teddina kadi wadde sport wadde condition physique sport firtani jouede bal sport firtani dogde sport neɗɗo kala fannu e kala duuɓi e kala ko gonɗa ko debbo gorko aɗa wawi wadde sport hay e nder galle ma hay e nder suudu maɗa aɗa wawi wadde sport hande machine aji ni ne goodi sa welama koye machine ngabbata doga sa welama koye machine ngabbata aɗa waɗa musculation terɗe ma foof mbaɗa mouvement ji maɗa sa welama nder salon maɗa so yimɓe foof lelima aɗa wawi lelade ɗon seeɗa ene joom suudu maɗa leloɗa ƴetta koyɗe maɗa oɗon mbadda sport aɗa weddo koyɗe ɗe omo tembo omo ɗumnina oɗon mbadda mouvement ko adi ko ɗon lelo ko neɗɗo ne wadde sport nder suudu mum ene wawi wadde sport dow terrasse mum ene wawi caggal nde yimɓe kirti walla kikiɗe kirɗo walla subaka law jaaha yaadu taaɓe mawɗe jaaha to woɗɗi seeɗa ma wod janggo e jaam mum birtiɗa yiyeɗa waɗa ɗum kañum ne ñemtinma nde won noon ñemtinde ko moƴƴi haydara ala ko bonnata saaha fof ƴaga bande aɗa jeehi hen sport son mbaɗi noon kon ɗiɗo kon tato ma yimɓe toñon kono so ɓooyi ma yimɓe gabbo e moon dañon hen baraji toppirɗen sport toppirɗen ko ñamaten toppirɗen galleji men toppirɗen laabal ɓalli men jondi kinuɗen e ko joguiɗen jondi kinuɗen e posuji men jondi kinuɗen tubaji men rewɓe ɓe jondi kino e posuji worɓe mumen ɓe jondi kino e tubaji e duuhi worɓe ɗe guuren gurde mbeje moƴƴe ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo Allah rokku en ñallude e jaam.